ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Jam fagile koyne muusi mi yiɗa manjinmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma ko nafoyta ɗumen jango ko wone laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fagili koye welane sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani jafagili koye welani NIMSO NIMSO GUILLI jarabi koye mojani jamfa Oh yeah, go! Chihuahua. Chihuahua, est-ce que am ko pinda ko a hutte ñamde kam jeewa ko badda e ko mako. Mo hatti jonni. Ne jogol. Ana yi facture jam do no foti. Facture courant o? Mi ma consulta ni ne. Consulta da. Consulta ha ya facture. Consulta ni. Te kadi heccaki tan noddi kam do ne duka wiya arata to na watta to ay dara bimi ala ko liggido de sama nay tele dum de woni liggey mo hammi no kam kay so yi aran ton ma parce que mi ko em ngane jam pe jongal makko vraiment ne dum kirsumi quoi be hesim nande na do cool baddo ki on est de guerrier be andi ko guerrier ko mo ni da dérange lay gor ni da drone ni be dérange quoi ngi sim aran ton ay da importe kono kam hay saha fof kam min mi yaani mi nanani so wana onon dido ande ay yaana nanani so wana bandiragel ma dewet jaha ton saha fof kam a wiaka ade yaha ton nyene fof kono saha fof kam jaha ton dewa ton calmina mom ya wala dum buri mom ya ye pade hay do moket ha wala cikata min so min nawi do moketaji wupete do komi kokate da kado mi yoba pade ma de yo haddo
mi woni bébé ma mi woni kodde ma sa yiɗi kam ɗuminde tan funtude tan ko toon dewrata mi woni favori ma an woni cuɓaɗam enen tan gonɗo henne nen ko noon wat feere noon gummoɗa saɗa haji to joni mbeɗen yalta cuɓaɗo tinnoɗo saabi Allah sukkin noppi maɗi goppa ko pawata ko ɗo sa ɗum ɗo ñifitata aɗan ɗo aɗa dillina hoore aɗa wayno komi anda wiide ni mbeɗen yalta neɗɗo arat sono ha tampa ha ruttiroɗon ñanden tan nena ma omo hani sall ne wiya ari ɗo noddi téléphone ha tampi soni hola i yayma omo hani yo ari ɗo soni hawo tampi hay goto udditade mo noon o ruttori tawɓe wonde wattu hakkille ma e damal ngal mbeɗen yalta mi ara nani tinno cuɓaɗam ñaam woodi ko ñamɗa nen donam tinno soɗonam kosam jiɗɗa e inchallah I love you mama je t'aime mon fils Messi Ariel kaw Messi kaw Messi what happy kid mother ya go want nimsa nimsi gilli what happy kid mother go want nimsa ay mimber ji jam sudam kon bonam de wo ban modeja an baba ko gane wonde jam sudam kon jam baba anini ko ninmi ko ma fille écoute arrête ka ɓiɗɗo debbo heɗomi haalama ɓiɗɗo debbo jeeya kala no jaltuɗa sa arti baba mi nani joni baba ana hetta kam ha ganda ko kalami ha para ok ande min sami haala kay mi haaldal pour wodɓe ko hakkude amen kalami kadi pour haade hakkude amen kadi nak d' accord wona wodɓe tahi koɗe amen concerné eyyi bisimilla moɗo heeɗo holko kewi mamoudou dal yiide resde goto cukalel biteɗo Sousa Diaw on woddaka barke baba on jahat soirée ay sikilam mo kadantadaka mo mo mbiɗa yom oppuma ha ari ɗo diddudama on so yeehi soirée kala to yeehi tawon mo toon joni noon an on alu joni a yeɓat joni o resamo an baba ma fille ay ngol konngol ngol kalɗa kala nde mawni tini ɗum on baddata o yi suka debbo omo yiɗimo an holko woni hen lawol ma baba an ka jaaduɗo hen kala no naata e galle he gallo fusat écoute moi so tawi ko baɗowo mbaran walla ko jahowo boîte uji so tawi debbo so yiɗi joom galle to joom galle mum joƴƴini ɗum koko jotto ɗum anani suka debbo wiyete ko suusan Allah waɗi e makko cuusal haw naati hen donc ha to poɗɗa hadde an bi mi haali de mi haalnimo en tout cas mi haalnimo kala ko dañi hen noon hoto bette hoto muuse min dal mi haalnima d' accord min kam noon mi haalama noon yo haade hakkude amin de eyyi heɗo tan mi haalma andi min kam min mom ka cukalel tukusil cukalel yo haat to foti hadde ɗo so a nanimo moƴƴani e ma ba min da kam nendo rumoro rek garmi kalammaade eyyi c'est bon donc yaadano haajuma tan an wallitama hen eyyi kon nak ko jiiɗa hen foof jettu wadde baba eyyi moƴƴi gallo fusat gallo mo ma foof mi haalani ɗum ɗon de eyyi arakata kam kalis mi andino ya garta o fof ko ɗon battinto baba nak a weeri rokkude kam kalis nak a weeri rokkude kam kalis kam jiɗi yadde sikila bambe magique lande mi ñamoya glace hana mi wona koddama glace nane fulɓe yew marto pousa ñama heɗum helama ɗo hande e mbuɗo ala ɗo écoute moi an ñande fof a namnotumi tottuma ala baba ala rokkam tan mi yaha jeew ko dokkuda kam fof mo yatuyuma rokkam 50 000 tan mi yaha ande baba anene yatuyuma gigiraɓe ɓe fof ne yaha min mi jono ɗo hen ne joni heɗum helma yatuyuma mawtote no foti yatan e baxno eyyi ya mi haytande ba noddu yayam somi yehi to noon haala kam ɗum ɗo min mi artat ɗo de eyyi yatam min de min mi anda tan ha ngel koddiyel tan jooɗi tan baba kalis an de kam mi anda jogoɗo resdemo o janggo dañat probléme kalis tan nimsi gilli what happy kid mother ya go want nimsa nimsi gilli what happy kid mother go want nimsa ay mimber an ko mbattaɗo woni ko mbattaɗo ɗum ko haala salminta bismota ko mi salminani bismaki aɗen jiɗimi andindem ɗo wona gallam ɗo galle joom gallam wona galle nenam e babam mo tawanɗano anani ko mbimami ko de toute façon umu
an addani kam jom galle ma aussi addani kam ɗo est ce que c'est clair jinmi ko sa dañi koɗo bismo dani mi bismaki hande mi bismaki jangga ala ko mbatta ɗo ndimaguma ni fotan rokkudem gara ɗo a ala ɗo place ana ɗannima de aɗa anndi kam fof tinam mbiya très bien mbimi ya lawol ma ok c'est bon yaltuɗo waɗ addunam probléme mi yaltani je suis là pour force a yaltat gallam yaltuɗowol tu n'as rien compris maaleykum salam salaamaaleykum. monsieur Sow oui ça va. wana Bamou Fama Guèye ça va bien ça va très bien merci macha allah alhamdulillah a dañi ko roke bismata ko o mi bismata ko ko woni bismata ala fof ko waɗate gallo ko waɗat ɗo wana ko Bamou Bingel ma so woni bammak noon yo bismillah monsieur merci Sow merci bismillah c'est vraiment alhamdulillah macha allah jambo le basira vraiment c'est gentil quoi. George. Merci, c'est gentil. Badon tempéré. Ouais, comment on Alhamdulillah. Ça va et la famille? Ça va très bien, Tout le alhamdulillah. monde se porte bien aussi. Alhamdulillah, machallah. Alhamdulillah. Donc, de toute façon, avant tout d'abord mes excuses. Il n'y a pas de souci. Parce que mi arrêt gallement mi bettima. Sans de m'aviser. Mais parfois aussi, situation oblige. Okay. Je suis le père de femme. Oui. Voilà, donc, Odo, Oumou, c'est ma femme, c'était ma femme. Mi ananimo ko heewi parce que kala gandum aduna ananimo ko heewi quoi. Allah hoddiri aussi min dañji ɓinguel. Donc ɗum kam vraiment hankadi wona information. Mais c'est juste que vis-à-vis de ta réaction tout à l'heure, je sais vraiment que tu es généreux. C'est pour cela que mi yiɗe haalandema ce qui se passe ko addimi ɗo e galle mais wonna yarono ni a tawetaki ɗum mais a yii comment elle s'est comportée envers moi. Mais de toute façon je comprends. C'est juste garnomi ko ƴeewde ɓinguelam pour andindemo kanko chaque week-end mi arana ɓinguelam mbe nawa ɗum gallam ko ɗum tan wonno affaire o mais wona goɗɗum quoi. Ah, ça c'est bien. Ça c'est bien. Bismillah ma. Bismillah ma. No mbiruɗa ni aussi kadi ko noon ko yewtere moon onon dido par ce que ɓinguel ngel ko onon dido jeeyi c'est tout juste tan min kam mi woppon moon jewton mais y a un proverbe qui dit debbo gorko gadido e makko wona on woni gorko mum mais gorko cakkitiɗo e makko on woni gorko mum mais je vous laisse merci beaucoup monsieur Sow discuter merci a jarama de famille merci beaucoup merci albarka ndeysan voilà de toute façon Oumou mbimi ya sukku ah bon yemi sukku aɗen ko jiɗmi andindem ala ko adduma ɗo so wona dillinde dewgalam mais a famɗiri ɗum jiɗmi ndenda pota Allah jiime ma anni ko woni écoute-moi bien an ko kalta min ko giddanɗa kam ko ɓenni de les mbimi tellim les gallam tawɗa kam les kalta aɗa andi ko min jiɗmi widema min je sais bel et bien ko min woni ɓerde ma kecce te ko kalta ko e ko mbatta ko ça ce n'est rien ça ne sert à rien aussi je sais que tu es toujours amoureuse parce que an to ndewɗen ɗo wajo warodude ma ɗon joni ko mbiyano min je ne suis pas là pour balader ou comme ça anani addimi tan ko ɓiyam widema kam je suis vraiment désormais à partir d'aujourd'hui chaque week-end jeudi mami aran ɓinguelam a faami et chaque lundi mami artirmo ɗo est ce que c'est clair a gayni pour an min comme jiɗɗo a reeni ñaayab deke min mi andani gilli joni gandim gilli mo jiɗmo mbeɗen jooɗi sar mum a tawi kam e sar mum sa joguinom fulle fayide wona ndi mbatta a ɓuuri ni ko firti sa sikki ko mbaɗɗa ko ina wawi dillindem a funti hoorema wona a yi no waɗirni sinno ka neɗɗo gonɗa no waɗirni tan aɗa fonno andude
mbo tawɗa oɗo ko jontaɗo o wona kecce o wona an sindika dimmo gonɗa a hersat a yi o noon wawma wawduma e wawɓem sa welam noon denkaɗa poftoɗa de toute façon mi faami ko haali ko kono min mbeɗa anndi ko woni ko quoi déjà allah hoddiri ko giɗinoma e suudu fof wima reno jaalal allah hoddiri ko ana wawina hen hunde kanko o wawina hen hunde c'est tout simplement ay ton mariage avec Sow c'est une vengeance quoi mais c'est pas de l'amour c'est que min woni e ɓerde ma e oto yejjit nak n'oublie pas wonto ndewduɗen te wuta ɗo mbattitila an ka passé j'ai pas de temps perdre mbim ka passé kecci ana anda hoorema merci a jarama badda hojjuɗo mbayani gujjunangue hoore NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI Chéri Chéri an mata ñantugal ma ngal gasata heɗum haalama kala no mbawɗa waade ne welini arandi an gila darata duuɓi 16 somi yima tan gonen koye faɗɗade hankkadi goni mawɓe noon annane o allah ayi de koye lawol gonmi min wonno jiɗirɗa mi jaɓirta noon tan ko mawnumi ko fof alay sago mi fewnito mi jaɓata jareteɓe 18 ans ɓe ha joni ene daɗaɓe wonde ko wonko ganduɗa famani gonga min holno foti duuɓi gonɗen ɓooyani ɓooyi sukaɓe men ko sagataɓe tabarikalla kono kala no darmami cikkan min dañƴa ko duuɓi 13 jinmi ko ganda hande holno foti duuɓi ko desmami e joni ɓooyi hande sukaɓe men ko sagataɓe gonga tabarikalla kono aɗa andi gueɗel gotel ganden tumami eyo ƴeew kala nde pinmi darmami eyo cikkan min dañƴa ko duuɓi 12 ha goɗɗo min mi wawa yiide dañƴo 18 ans nde wonno kala no darmami nde ƴamanmami no mbaɗani ndin mbadi iwani ha joni alhamdoulillahi rabbil alamin ko wona gonga fof gonga ɓuuri donc gonga woni ɗon kadi sa yimi yiiɗi waɗirde ndani sukaɓe yaɗata ɓe 18 ans no mbirɗa nayi ala koɓe dokki hay hunde de ɓe jaɓata hoolade hooram tan hami welsido ala mi wonata hen tan ana welsintako e gasi nen neɗɗo foof to debbo mum hetti ɗum ɗo hayso haalani ni tina ɗum e nder fitta gonga no woɗɗi mais noon hanki hanki seeri moɗo jalma jaleɗe eyo a heeɗi kam ɗanade hanki ala annani an moɗo yewtude e ma min mo sikka aɗa heeɗo kam ha ɓoyten nden mi karani ndeke mi fof kini mi dañima noon mbawi neɗɗo ɓa ko jawɗo ɗanade ɗon mbawi aɗa andimi c'est donc ko jewtittonomami hanki ko woni al haali ɓinguel men ngel ayo gonga par ce que aɗa andi omo yiɗodiri suka debbo o te hande ken jinnaɓe te gila ndesodirɗen ha joni hunde foof ko enen pewjitta te vraiment moɗo yiiɗi yiide hen yiyande ma hakkude ɓinguel men ngel e suka debbo mo yumare saw wallahi ko gonga seydi Kebe min de a meeɗa haalde haala ɓocciri hakkillam somi deƴƴi mi jaabaki hen tan gonmi koye liggodirde e miijam kono caɗelam fof wona suka debbo o caɗelam ko yummum suka debbo o nde wonno to jiita ɗo neɗɗo fof ene windira enen hinde meɗen nde ayan kam xana nice yodi toute belle macha tam ko wonduɗa ayda kono jirumam ni tan annan ka joɗo machallah yo mais mboɗi yim noon jawren seeɗa ko jam
ko jam wona jam. Parce que dit le cœur a ses raisons que la raison ne peut connaître. Kadi hakkunde ma e Mamoudou Kébé ene haɗi mi ɗanati. Après 1000 réflexions, certes aɗa yiɗi daranademi aɗa yiɗi walludemi, mais ene hulbini, ça fait peur. Parce que kalis ne yawi ittunde ɗo e sago mum. Yidde nde ne wawi wonde ɗon. Mais aussi Mamoudou wona rival am. Peut-être aɗa wawi ƴewde yiddema yam noon ndewa yam. Mais ko jogui ko mi ala ɗum, ko wawi ko mi wawa ɗum. Bébé horo jokkit ni aran min ko an woni keerol gillam ɓernam nde sa udditi ɗum jiraran ko Moussa Ndiaye kadi min hol fof ko ni ko mbaɗen Mamoudou ko ñeeño min ko an woni pasam ko ardi fof ko mbimami ko noon ko ɗum nawi kam e Mamoudou Kébé lijjidde ko cohluɗen ko yimɓe jaha nguuren ko nguurten ko ɗon ni yo ɓernde ma deeƴ hor feccu sikki ni Mamoudou Kébé mi lijjitat tan mi tottuma jaha sa yeehi nawa kam wona ɗum. Mais aɗa andi debbo ne yiɗa e gorko gueɗe nayyi. Ko holɗum? Certes min tati ɗe yiɗumi am, mais ɓurɗo wadde fayida ko woni ko jogui ko. Te hande ɗum ne dillinedo ɗum. Mi jaɓi haala ma noon kadi mi heddima e haala ma. Mais il faut faire très très attention. Parce que Mamoudou mo gandumi o wona jaɓowo kadi hutorede tan no cikkirtaji. Otto naggile no fewi. Habibi ne t'inquiète surtout pas. Ɗon kam yo hakkille ma deeƴ ɗon. Min Mamoudou tan kam ummadde o heɓani hay ñamalam sah nandolam. Ko mbimami ko noon ɗum jimi ya wattu hen hakkille no fewi. Lebbi ɗiɗi dokkata kam hen lewru wotoro mi wona ɗon hen lewru wondu ndu mi lijjide ko lijjitan ko fof mbaɗen ko jiɗɗen wadde ko. Bon min nani mi jaɓi mais faami haqqille ma Mamoudou ko location tan woni hakkude amen pour mbawen humtude haaju men o. Woni kay luuɗomo. Reeno no fewi noon ko location tan 2 mois ƴeewa lijjide ko poɗɗen heɓde ko hande sen dañi 5-6 millions fo timmi. Ɗum ɗon ala caɗele te ko luwas mo gandanɗa o heɓata hen hay ko sohli ko yo ɓernde ma deeƴ wano glace ni anani ko an tan jinmi. A wini tan mboɗo welto o wa. En jeehi. Oui, il faut jettuɗen resto ɗo comme ça kirtuɗen ɗon après nawuma galle. Jehen. Mi weltima ko jimami ko noon. Min ɓuuri jehen kadi. Bon ok on dit. min ko ɗon caɗelam mbaali kono so wona ɗum kay yindirɓe foti wonde hen tan koko foti wadde ko. Ma chérie mi andino ko ɗum miijotoɗa nde wonno enen ken ñeeñɓe kamɓe koɓe rimɓe te yummiraɗo ne yiɗi fottanade affaire ndimako ɗum de woni haala ka kono ko ɓuuri hen dañde importance ko yidde woni fof wona yummiraɗo o arata ɗo hurtade ko suka debbo o no woodi tank ken julɓe ɓinguel men yiɗi enen kay dandere poɗɗen darade nde ken dartoɓe tan kono noon alaji yummo ko ɓiɗɗo ɓiɗɗo ko yummo kadi dewgal ko ɓiɗɗo reserede kono ko yummo wambata yummo kala ko waali muɗum ko juuti ko fof ma feeñoye ɓiɗɗo o yidde noon ko wona yidde fof yidde ɓuuri no mbiɗa ni ala ko wattata hen kono kulhuliyam tan nder e boowal somi haali somi haalani ko yummo hakkude muɗum no wirata hakkude ñeeñɓe e rimɓe ni min ɗon no waɗimi caɗele nanda hol miijo ma eyyi ma chéri sa lelima yaɗano nde wonno adana a jaggat ɓinguel ma tigga ha feewa nawa andata ni to nawete ha wiye joom galle mum nani joni kamɓe sukaɓe kamɓe tiggata alhaali mabɓe ha feewa sa yi ɓinguel men huccite men haali wonto famodire e suka debbo donc noon min ñagatomami tan ko gueɗel gewtel ɓinguel men haalni en ne yiiɗi
min en tant que baaba darde nde poti mi darade nde mami daro kono annane ka joom inde ka debbo jontaɗo jinmi tan ko gueɗel gotel min baaba mi daro darde nde poti mi darade an gonɗo yumma ko daroɗa ken ñañɓe ko gonga kono aɗa andi a yawaka aɗa andi minne mi yawaka donc noon jinmi ko ndewen tan noɓe gardi foof mawɓe tawiren noon so Allah jaɓi alaji min kam haala en jewtata hen tan kono ko beetol juuti ko fof yantata koye Mouhamadou Rasul sallallahu alaihi wasallam donc sen jewti ko haala ka juuti ko fof ko jaɓandema tan no mbiɗa ni mi tawtuma hen kono noon gueɗel gotel noon mami haalde aɗa andi enen ñañɓe kam gueɗe men famɗata ala ɗum de kam ala hen kono gaspillage o ustata de ayi bolongaji jaltan kolli jaltan fo jaltan ko ñañoji jaltan guituruji jaltan ɗon wawata wonde seeɗa hoto grand boubou yalam mawgal gal o mona nde gasi mi ñotat goɗɗo ni fowona NIMSO wiyata kal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko allah adini sagata jontaɗo Vous colliez et département. Vous savez très bien que ça c'est mon job sur le février. Mais pour l'instant, moi je occupe trop. Parce que je ne sais pas c'est quoi son problème. Je vais essayer mais ça ne passe pas. Peut-être qu'il est occupé avec le travail. Zainab. min miɗo hen tan aɗa andi mission sa tracé ɗum pour waɗa sotti ƴettat tan wawi miɗo hen de o waɗani yawtani tan wawi miɗo hen an Aminata hande te immimi village boyani mi woni de fewnude ɓandam aɗa andi tan beele somi yalti worɓe so jii kam mbaɗa barde nde village kam sato duwo immade ɓanduma duwo min tada tema o yotata haɗa andi faut min ƴetta temps En tout cas, vous avez un train. Parce que nous avons un galle de 250 000 par mois. min de joni ko kewi e nder galle amen on famani somi dawi mi jefima tawami ko baba men woni nder suudu mi tawa nenam ene woni e gueɗe mum kadi aussi mi namdima miñam woni mimi wi kam koye batte anda hen sarima haalande mi dal ɗum noon ene tundi hakkillam no feewi e nder oɗo saaha mo gonmi hen saha mi yahat golle ni hakkillam o ronka yeedde mi ronka andu ni wonko liggoromi ko ko hollum ɗum noon vraiment ene ɗiɓi jagde men ni feewi so Allah eyyi ɗum de ko gueɗe ɗe ganduɗa saaha wonno famrotako saabu wonno haaldatako waɗi ɗum noon ko gueɗe mawɓe ɗum ko hen gueɗel keddigal ngel woto naw haqqille ma kadi ɗo woɗɗi saabu aduna ko foof woni hen kadi aɗa andi galleji men ɗi enɗemeje men ɗe famille ji ɗi caɗele ine keewa hen no feewi kono caɗele famille fotani yaltu galle so tawi dañi yaltude suudu foti ko hadde nder galle min koye nder galle he jeeyami gram koye nder galle he jeyɗa gonga kono ayi mawɓe wonko mbawi rendude pecce paamotire walla majjidira taw sukaɓe paamani ɗum ko hen goo ka mawɗo ni na suka gueɗel keddigal ngel kadi a wona tan jooɗiɗo e nder galle o kala e saaha saabu mbiɗa ka a yahat garta firti wadde wonko wawi wadde caggal ma ko heewi ko ganduɗa ko nani ɗon te kadi a humpaka kadi pamma wona celluɗo no feewi ɗeɗo balɗe foof en jii nawtama rendez-vous ni ko Dieynaba kono ɗum foof de artir hakkille ma saabu wona hay hunde ko gueɗe famille tan te ene joga jorto moƴƴo ma Allah waɗen suturu ɗum
on a passé. Mais attends. Ɓe ngoni koye suude mi wonde docteur o ko wi wonde babam balɗe mum ko gasi walla qu'est ce qui se passe parce que min jiirame babam ni vraiment wona ni jiiranno mum ala wona toon fof ko gonga ni bamma sellani mais omon ƴetta rendez-vous ji makko ko mawɗum c'est vrai ko kalɗa ko docteur kam wiyani noon kono tan ɗe balɗe ɓanndu no ɓeydi kadi musde ɗum ɗon noon wonko waɗi ɗum hayso tawi wona fof wawi haalade mais maw ko pamminmami ko pamminanmami ko ɗo kadi nanirɗum hakkille woto nanirɗum ɓernde ko ɗeɗo balɗe Dieynaba ari ɗo gorgol ma Dieynaba ari ɗo nawi bamma rendez-vous mum aadi hakkunde mum e cafro woni rendez-vous mum to hôpital to e ngan sanga gardien on woni ɗo nde ɓe jahata nde mais nde ɓe garti ɓe tawi gardien o ina woni nder suudu goggo Yacine to jinnaɗo ma debbo NIMSO GUILLI worhaɓe giɗo mada yaga wonta NIMSA NIMSO GUILLI worhaɓe giɗo mada gobba wonta NIMSA ay min ber jigi jam suudam kon bonam de wo panmo deja o gane wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi tan sanani NIMSO wiya cakal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko Allah addi NIMSO gata jontaɗo ɓe ɓurti kono gontuɗa ko kañum killi a feji bonande fo sahaɗa hollitam a haalanama o to yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa ka mubbuɗo kite nafe kala ne gongo boni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde NIMSO tayinama NIMSO GUILLI Mimi NIMSO Mira we NIMSO Mimi NIMSO Mimi NIMSO Mimi NIMSO Mira we NIMSO GUILLI worhaɓe giɗo mada yaga wonta NIMSA NIMSO GUILLI worhaɓe giɗo mada gobba wonta NIMSA ay min ber jigi jam suudam kon bonam de wo panmo deja o gane wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi tan